kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Saare. Musidɓe tedduɓe hettien koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jaam hira moon gonɗen joni ko min wiɗo e Cincinnati ko on waktu yoni toon to New York toon to Paris ɓe jarata ko 6h du matin toon to Dakar e Nouakchott ɓe goni joni ko 4h du matin. Habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar guidoɗen ko to ɗi États-Unis ɗum noon d'abord koko fati coupe du monde hande oɗo ñalawma alet 19 lewru juillet en wayni ko coupe du monde ko ñande hande gasi a yiyama noon toon to stade Espagne kamɓe Argentine ɓe kawrunoto on kanko Donald Trump mo ardi délégation e kadi délégation ngaji goɗɗi gummiɗi Canada e gummiɗi Mexico en gon toon kono teskirama toon kadi hono premier ministre mo leydi Espagne on kanko hoore makko warini tawede oɗo final ma en dutto e Tidiane Niang o haalana en holno yaari e Tidiane Niang bisimilla. Ko noon tigi musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Wol Saare gasi ha laaɓi coupe du monde hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ki yiɗa hande caggal polgu kippu Espagne yesso kippu Argentine taw ko loggol gotol e ndiga loggol kippu Espagne addi ɗum ko Fernando Torres ko sitinde bandiraɓe e nder tare kippu Espagne ngol ɗo woni laaɓi ɗiɗi en nowa coupe du monde 2010 et 2026 Fernando Torres ko buteur ngal ɗo pottal ki yiɗa hande hakkude mabɓe kippu Argentine kanko hokka joueur ɓurɗo wawde fettude ngal ɗo pottal. Kippu Espagne heeɓi jeenaji tati meilleur jeune joueur e meilleur joueur ko fate oɗo tournoi e meilleur gardien hokka ɗum ko kippu Espagne ko sisinde bandiraɓe ko fate 3e place kiiɗe hanki kippu Angleterre kañum heɓno fartange yesso kippu France taw ko loggi jeegom e loggi nayyi. Meilleur buteur ko fate coupe du monde hitande ujunnaji ɗe nogas jeegom ko Kylian Mbappé ene jogui loggi 10 rewe makko ko Lionel Messi ene jogui loggi jeetati tataɓo ko Erling Haaland. Kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Wol Saare to mbawi wonde fof. Tidiane a jarama hande ko fati habaruji États-Unis ɗum nadi kadi ko ummi toon to CNN hono kamɓe démocrate en oɗo sa joni sondage uji jaltu ene wayno ɓe jogui chance hawnaki maɓe keftuji suudu représentant kono ene wayni ko hawranki koɓe ɓurata yawde républicain ko jogorani hewde ko wawi wonde fof ene wayni ko banggue laamu ngu kamɓe Donald Trump e laamu muɗum surtout kanko gardi de Homeland Security oɗo sadio gonɗo ko no Donald Trump wiyata contrôle élection ngaji garoji surtout e lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ɗum noon ene wayni ko kanko Donald Trump e nder discours makko ɓen ɗo ko ali en ko wi ko ruttitade kadi woteji hitande ujunnaji nogas no ɗin gujjira noni ene wayni ko hawnayi woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom hawnaki ma gujji ɗum ɗo fof noon e wayni ko wi kanko Donald Trump ko wi kadi ko gembi républicain naɓe surtout kanko ministre toppitiɗo ko fate Homeland Security e kanko gardiɗo congrès ko kadi hono kanko Mike Johnson ko yoɓe mbaɗ feere fof beele proposition mo loi mo waɗi toon ko mbiyata save America beele ne wawa wotede oɗon proposition loi noon e wiide makko kanko Donald Trump eno yindiɗiri ko kamɓe républicain ji ko kala garɗo wodde e ɗum noon ko woteji garuɗo e woteji gartuji yata no jogui preuve ko en holla wonde koko joguiɗo nationalité ɗo Amérique tumnade kadi ko mi toon Washington e wayni ko yimɓe hewɓe oɗo sa joni taw ko républicain ji ɓe ganduɗa pertuɓe e woteji men primaire ɗum noon libbe ɓen ɗoɗi o nena dari kañumen koyemumen wattade mo kanko Donald Trump ɗum noon ko teskira en wayni ko kanko Todd Blanche mo Donald Trump suuɓi yo won ministre toppitiɗo ko fate justice e kanko oɗo debbo kadi cuɓaɗo yo won kañum horum yo arto CDC en goni ko wadde peeje fof pour ɓeɗo ɗiɗon mbasa martude surtout ene wona kanko oɗo debbo biyeteɗo Swartz ene woni ko kañum ko non seulement ko militaire mais kañum horum ko docteur tumnade hande habaruji jaltuɗi hono kanko kasidi ko sarɗiyanke jeyaɗo toon to Louisiana e kanko kadi ɓe jantodiri e Tillis maɓe keɓ kadi hono kanko biyeteɗo Lisa Murkowski e kanko kadi biyeteɗo Susan Collins kam fof ɓe mbawa wodde contre Donald Trump yimɓe ɓe ƴeftiɓe ɗum noon firti wonde ɓeɗo républicain ji fof ene wayno so jante démocrate ene wayno ko ɓeɗo mo Donald Trump suuɓiɓe jogorani yaaru yeeso kanko kasidi noon ko woyti wonande kanko cuɓaɗo yo ardo CDC hono kanko Swartz e wiide mo wonde ko ene wayno ko CDC ne sohli neɗɗo gardiɗo kono noon sohlani neɗɗo gonnoɗo ɗon tan VOA kala ko ordre ji gummiɗo toon to Donald Trump walla gummiɗo toon to kanko Kennedy gardiɗo ministére toppitiɗo ko fate santé kala jamiroji gummiɗo toon yo waɗ ɗum noon e wayno ko kanko oɗo debbo jaɓani jabade ɗeɗon gueɗe waɗi kanko kasidi o wi wonde ko o hoolaki oɗo debbo pour radda ɗum CDC ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo siftini ɗon tan ko ɓeɗo républicain ji surtout kanko biyeteɗo kasidi e kanko biyeteɗo ɓeɗo ɗiɗi ko yimɓe ko sénateur uji hankkadi perduɓe élection ngaji primaire
bannodi toon to leyɗele men pour wontude candidat ji e lewru novembre kanko tilis kadi ko sarɗiyanke républicain kono noon ko biɗo wonde ko o jogorani wonde candidat wontude sarɗiyanke ko e wonde fof en wayno oɗo sadio ko ɓe woni républicain ji ɓurɓe dartade kanko Donald Trump yante hen kadi ɓeɗo rewɓe ɗiɗo hono kanko Lisa Murkowski e kanko Susan Collins hay sinde wonde ɓe dartaki Donald Trump en wayno koɓe kuli wonde ko so tawi ɓe jantani e démocrate walla hollude salade ɓe wonde ko Donald Trump waɗi fof wona ɗum ɓe jaɓa en wayno hawnako maɓe perde place uji maɓɓe toon to Washington tunade kadi kono enen labti oɗo sadio joni hono kamɓe dadiɓe immigration men ɓe kutoro kadi no gueɗe ɗe mbaɗanno hen pour dartinde autoji hay ƴewde hol yimɓe wonɓe hen ɗum ɗo fof noon ko caggal nde pellodiral waɗi toon to mai en wayno ko yaltinde ñande hono kanko gartiɗo Homeland Security o wino wonde ko ɗum ɗon ma dartine kono wayno ko Donald Trump salima ɗum ɗon wi continue tumnade noon e gueɗe jaltuɗo hono kanko biyeteɗo Tom Homan kalfinaɗo gueɗe patuɗo ene frontiére uji o wi wonde ko kamɓe yimɓe immigration ɓe so tawi ɓe kutoro dartinde autoji hankkadi ɓe dokkama caméra ji koɓe waɗoɓe ɗum e becce mabɓe ɗum noon fiti ko kala incident mbaɗɗo ha wonaki caméra ji ɗon ma nanggu ɗum ɗum noon ko wawi wonde fof en wayno kamɓe immigration kamɓe département Homeland Security kamɓe fof oɗo sadio koɓe nanodirɓe pour wonde ko kamɓe immigration ɓe continue hutorade dartinde autoji ɗi au lieu de yaade e galleji ne ƴeewa yimɓe hande ko fati habaruji men États-Unis kamɓe FBI ɓe jamirama wonde ko hotoɓe enquête hay dara so tawi caɗele mbaɗi hakkude kamɓe daɗiɓe immigration tiɓe e civil en walla pellodiral waɗi walla ko wayno ɗum ɗo fof noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ballannode public andude gueɗe mbaɗi ni pellodiral waɗi kamɓe FBI au moins soɓe gaari ɓe gankita au moins kam ma holla wiya wonde ko FBI jiitani e mabɓe kamɓe immigration donc ko enquête fof ko gon kono oɗo sa joni kamɓe FBI ɓe mbiyama yoɓe dartin liggueji mabɓe kala koɓe enquitan noon ko fate gueɗe ɗe ganduɗa en immigration eɓe takka ɗum e mbaɗɗum oɗo sa joni ɗum noon onandi yimɓe heeɓa oɗo sa joni surtout public walla démocrate en ko kaali mbi ɗum ɗo fof kadi ma ɓeydu ɗum ɗo fof kadi ma ɓeydu niɓɓere wonande kamɓe immigration mbaɗata kono noon e wayno ko kamɓe laamu ngu ɓe mbi wonde ko kala FBI ko rewanno e yimɓe dadiɓe immigration pour ne enquête en wayno oɗo sa joni yo darto habaruji men international e wayno kon to Iran tungnade kadi ko anda oɗo sa joni noon kamɓe États-Unis ɓe no continue bombardude nokkuji kewɗi toon to Iran ɗum noon nokkuji kewɗi jeeyaɗi hen ene jeeya hen tungnade hande ko Iran haali hôpital uji ene jeeya hen kadi pomuji ene jeeya hen kadi nokkuji ɗi ganduɗa goɗɗi taw ko civil en kutorto kamɓe Iran e ɓenen continue oɗo sañide bombardude nokkuji kewɗi taw ko kamɓe intérêt ji mabɓe kamɓe Amérique toon goni ɗum noon ene jeeya hen Jordan ene jeeya hen Bahrain Kuwait en Arabie Saoudite oɗo sa joni men makka kono en wayno ko ɗeɗo leyɗele kam en wayno ko waɗi fuɗɗima wadde mayɓe déjà surtout toon to Jordanie tungnade hande habaruji gumriɗi toon to Téhéran hono kanko supreme leader hono kanko Mujtaba e ministre makko to piriɗo ko fate affaires étrangères wi wonde ko en wayno oɗo sa joni hankkadi ɓe cohlani haaldude États-Unis tawde en wayno ko États-Unis continue ne viola kala ko fate henno ko signature mo kanko président Donald Trump o signino ɗum noon pour dardinde guerre ko en wayno oɗo sa joni ɓenen jana kadi e gueɗe civil en eɓe bombarde donc en wayno ko kamɓe Iran ɓe mbi wonde ko kala ko États-Unis waɗi ene wayno jaabol mabɓe ma won jaabol ɓurgol bonde kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Saare musidɓe tedduɓe hetten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji musidɓe tedduɓe hetten koɓe radio Jawol Saare ko ɗo tonggui meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni junggo mum nde waɗante en jaam